Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde mon oɗo subaka alhamis hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka he lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e yuppo e Sénégal e aduna foof haɗi ɗo borosaji wawa hollude en caggal no subaka fof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gorko Amadou Moussa Anne e nder ruɓɓindu jaydeli woɗon bisimilla ma bani ba debbo pullo mi salminima mi salmitimama no fewi en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Ayaw Habride Pindi TV kono kadi ɓurɓe tengtude ɓe ganduɗa ina cuuɓi ndeɗo yewtere witende roɓindo jayndeji sikala en mbaɗin ɗo ɗaɓɓade c'est à dire namdade yimɓeɓe holno inde nde jogori wiyede kono Aissata mbiɗa sikki aɗana hen liggode inde plateau hono roɓindo jayndeji holno jogori wiyede on hokkunoɓe inde ha kewi kono noon en état en ɗeɓani artude hen taw kono mbi sikko hen gonɗa amini hen liggo bisimilla ɗum noon on pamiri noon sikkala ko no mbiɗen ni tan ko salminde on foof e mbaari kuuɓal caggal nde cuuɓi ɗon ha joni Ayaw Pindi TV gam humpitade kono kadi nden ɗon hoolare wota Allah bonnude law no won hen mbirata ɗum ɗon noon ko salminde on wonɓe nder jokli kam e boon leydi Sénégal e wiide on kadi hono kala subaka salminago julɗo e julɗo bandum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ina jeeya ko ɓuuri tengtude roɓino men jayndeji koko witti e gueɗe dawrugol woni politique ɗo e leydi men Sénégal hay sinno tawi ko toɓɓe certuɗi kono tan de Aissata ko ɓuuri hen ko mantinade e jayndeji meɗen ko jaltugol aduna oɗo pettanoɗo football ngana biteɗo Diego Armando Maradona ɓiɗɗo Argentine najo jeyande leydi Sénégal e subaka hande o ene wayde garti hen e kelle muɗum kala e kuuɓal noon tigui jayde las udditadoma ko noon tigui nden jayde ari e dawrugol ɗum ɗon noon ko ha joni etade joni o ha joni sembinde gueɗe muɗum to banggue dawrugol beele kay kala ko golli e nder leydi Sénégal e gueɗe moƴƴe yimɓe makko ɓe ene mbawa tigui saktan ɗum ɓiɓe leydi Sénégal on paami ko hoorejo Macky Sall e natal garwanigal e nde jayde las quotidien on tuma noon o suuɓi ko capanɗe tatto guerrier no jayde wiri woni ɓen haɓeteɓe walla mbiyen sirguiniɓe tawi noon ko jeeyaɓe nder landa APR e on tuma noon ina hen ministére uji woni jagorɗe jeeɗiɗi kono kadi e tato ɓe ganduɗa ɓe kay koɓe suɓaɓe dental woni député ji toon to assemblée nationale wonduɗi eɓe sappo tawi ko ardiɓe gollodɓe noddirteɓe e directeur généraux ji kono ɗum ko noon kadi o hollitama wonde ko ɓen de oɗo saaha hande jogori tigui ha joni wammandemo ɗin konnguɗi walla mbiyen nden haare nde ganduɗa kay ko haare wonande to banggue dawrugol e ko heeɓi gollade e nder leydi men Sénégal wonande kanko hoorejo Macky Sall jayde quotidien le quotidien nden ɗon e subaka hande o ari tigui e dawrugol ko hen heddi kono tan de nde eti yillade ko konnguɗi o mo ganduɗa o ko miñiraɗo e mawde leydi ndi woni Aliou Sall ɓe jiiɗi wiide noon ko kanko de Aliou Sall o ñaguima ko yewti ko e duwaw tawi noon ko ha joni beele mawni ko ina heeɓa 3e mandat ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde kanko maire mo Guédiawaye o wonno kay koye hokkude inde oɗo lycée kesso mo ganduɗa ko oɗo jaltuɗo aduna biyeteɗo hono Serigne Bassirou Bara e on tuma noon oɗo ɓiɗɗo on ɗon tigui ceernajo jaɓani tigui walla mbiyen welsindima ñagude makko nde o ñaagui kanko Aliou Sall wonde yo on ɗon duwono hoorejo Macky Sall ha wawa dañde ko wiyete e 3e mandat hono no wiiri jayde nde tawe e hello jeeɗiɗi e jayde quotidien le quotidien jayde enquête koloski nden ɗon ne ko e dawrugol ha hande ko entretien manam yewtere yañde nde ɓe mbaddi o mo ganduɗa ko Souleymane Madior Fall walla mbiyen Ismaïl Madior Fall mo ganduɗa kay meɗin ɗo wonde jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi men Sénégal e o ñalawma hande noon ko jagorɗo guendi woni ministre d'état e on tuma noon ɓe kolliti wonde kanko on ɗon Madior de o saaha hande omo tan o woni e ƴagginde walla tekkinde golle e gueɗe hoorejo Macky Sall konnguɗi makko jaajine tawi e less ɗo warti e ko yewti e dendingol sumgoji local woni ardotoɓe guure dowri ɗe kono kadi e sumgoji suɓaɓe dental toon to assemblée nationale e wiide makko noon ene wayno tan de o arti e schémaji tati woni holtan cokki ɗi poti waɗede ha kay ɗum ɗon wawa yuɓɓude no hannirta ni kanko Ismaïla Madior Fall kono ɗum arti e sumgoji jawtuɗi woni 2019 sumgoji hoorejo leydi so wiide makko noon ko sumgoji ɗi ɓurɗi labde e nder leydi men Sénégal guila tan nde keɓɗen indépendance fayi e hitande 2019 kono ɗum kadi o arti wonde so wiide de ma won candidat toon to mairie mbo Rufisque e wiide makko kanko mo ganduɗa ko gonnoɗo jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal jeyde l'observateur ko wi nden arti ko e fannu goɗɗo caggal nde o tuuma ko wiyete association de malfaiteur kono kadi e jogade walla tawre
hewrede ko yutti biyeji ɗi moƴƴani to banggue fo biye o wiyete ko Seydina Fallo lirɗo Bougazeli ɓe koliti wonde de o saha hande ene wayno de juuɗe makko ina ɓeydi yaha moddude e ko yewti e dow lawol leydi Sénégal to banggue ñawoje ɓe koliti wonde noon ɓeɓe ganduɗa ko délégation judiciaire woni tambiɓe ko yewti e ñawoje tawi ɓe mbayni ko mawɗo ñawoɓe hono les doyens des juges ɓe koliti wonde noon ɓen ɗon de o saha hande nane e mission de vérification woni yurnitade ko ganduɗa ko woni kay ɓeɓe ganduɗa ko ɓe o nanguirno tawi noon ko kanko gonnoɗo jagorɗo kanko gornoɗo hono sarɗiyanke hono cuɓaɗo dental jaafoɗon ɓe koliti wonde noon kanko responsable woni tergal APR o meeɗani tigui accitede ko yewti ko e gueɗe cellal ɓandu makko ɗum ɗon noon woni ko jayde arti oɗo subaka hande jayde vox populi rewi hen nden ɗon ari Aissata ko yewti e fannu goɗɗo ɓe koliti won noon ko battani ko ganduɗa koye woni oɗo rafi kawniɗo jiyanoɗo e awoɓe leydi men Sénégal ɓe koliti wonde de yeeyoɓe ɗiɗon liɗɗi e oɗo saaha hande ina tan ɓiidi yaaha ɗaɓɓude clieneɓe jeeyi sababu o noon ko Sénégal naaɓe hewɓe oɗo saaha hande ina caali ñamde ɗin liɗɗi ɗi ganduɗa eɓe jogui kulhuli wonde beele kañumen ne mbambani on ɗon ref mo ganduɗa yiyama tigui e hono awoɓe leydi men Sénégal ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe eɓe kay yidde fodde ɓen ɗon clieneɓe woni sodoɓe ɓe o saaha hande de Aissata ne wayno ɓe gusti prix ɗin ɗon liɗɗi beele yimɓeɓe ene mbawa sodde no hannirta ni eno mbinɗen nani e titre goɗɗo o ene wayno tan de ko jaltugol aduna Diego Armando Maradona ɓe koliti wonde noon ko junggo mo mbiyata ha joni la main de Dieu e mort manam tan de kanko binoɗo ko junggo Allah bimo marquirino o saaha hande o yalti aduna wadde liɗɗi Amadou ne wawno ustade ene fonno ustade en tout cas oɗo rafi arano ene wawno ustade donc ma taw ko bon nanɗon tan ko gonga min de codanmi liɗɗi hanki mi andi ustima ustima par ce que aɗa andi amen joƴƴini won hen wiyoɓe dañi ko tolni comimi ko tolni million ngaji 7 kono noon donki yo jeey tawi jeeyi sababu ko yimɓe ene dogara fi o donc alay saago gusta pour ko dañanɗa ko hewde en tout cas gusta pour wawa oto produit ma bon noon tigui Amadou jayde le soleil rewi hen ko noon tigui jayde guendiri nde ari koye programme décennal de lutte contre les inondations manam tan nguɗo gom mo ganduɗa ngu kay ko dardago gam haɓade ko yetti ko e yo layru diƴƴe yo layru ndungu ɗum ɗon noon ko eɓɓore 2012 2022 ɓe koliti wonde noon ko hoorejo Macky Sall o saaha hande de ma kay rew e ko député ɗi ne wayno jamiri yo wat eko yetti on ɗon plan ɗum ko caggal nde o heeɓi on ɗon hono ko wiyete rapport mbo 344 pages tawi ummi koye ɓen ɗon suɓaɓe dental wannoɓe mission de manam mission d' information e dumunaji ɗi jewtuɗen jayde libération ko wi nden ɗon ne ari ko e fannuji goɗɗi e ko yewti e gueɗe gorkati debbati en ɓe ganduɗa kay yiyama ko ɓoyani ko toon to eɓe mbi tan ko grande mosquée manam juma mawɗo gonɗo ɗo e Dakar ɓe koliti wonde noon holtan ko feeñi e on ɗon ko wiyete PV manam tan losko yaltuga e ko yewti e fanno ɓe koliti wonde noon ko goto denowo biteɗo mo inde muɗum Sowa tawi noon ko Diallo yetta e o goɗɗo kadi mo inde muɗum Sowa tawi ko Sy yetta ɓen ɗon kala de betta tawa ina jinno wondude e cukalel gorel guel inde muɗum Sowa e jetta Diouf ne yara e duuɓi 15 cukalel gorel mbiɗen ni tawi noon ɓen ɗon jinnode ha joni ko wadde guel gueɗe countriɗe jaafoɗen e konngudi kono tan de cukalel ngel hulliti wonde ɓe mbi ɗum koɓe dokkamo kalisa e on tuma noon o sali koye on saaha noon ɓe goni e ñagademo ha ko ɗon tigui ɓe tawa kamɓe ɗiɗo kala noon oɗo saaha hande hollitama wonde eɓe kay joopa ko yetti e gueɗe pédophilie manam wondude e cukalel gorel jeyde stade uddotodama ko noon tigui nden ɗon jayde Aissata ne wayno jokkiti titre mo ganduɗa o kay hande ene tawi e jayndeji leydi meɗen Sénégal e subaka hande o Diego Armando Maradona nde inde kala to haala e football winnere nde ne wayno yimɓeɓe ne gandi haysono tawi mbo hawrani e yonto makko gorko baɗɗo fayida cankoriɗo duuɓi 50 to banggue football ɓe koliti wonde noon oɗo saaha hande de ko le main de Dieu du football retrouve la main de Dieu yiɗi wi tan de ngoɗo junggo ganduɗa kay walla mbiyen tigui oɗo moɓe noddiranno ko Allah to banggue football o hooti tigui e junggo joomi ko ɗum noon ko konngudi mawɗi ganduɗa ɗi jayde suɓimi ɗum e subaka hande o kono ɗum ko noon ɓe koliti wonde caggal nde o hawre ladial hanki dowla Argentine Aissata ne wayno ɓami balɗe tati ko yetti deuil national manam sunade ganduɗa nde kay drapeau o weɗata ko e kammu tigui leydi Argentine kono ɗum ko noon ene tawe hen ko yetti e duttugol teddugal ko wayno roi Pelé holliti wonde de ene tan fiiɓi ɓe ne wawi ɓe joua so tawi defte konngudi makko match goto toon to hono aljannaji ɓurɗi towde koye konngudi roi Pelé deftuɗen Michel Platini kañum holliti wonde de ko feccere mabɓe yeehi e oɗo saaha kono ɗum Lionel Messi jerodirteɗo kala e saaha e on ɗon Maradona holliti wonde de ko neɗɗo tigui mantiniɗo yahani ɗum e oɗo saaha Kalidou Koulibaly ko ɓiɗɗo Sénégal najo ruttimo teddugal kono kadi woyi on ɗon Maradona yiɗɗo wi tan de kanko Maradona eɗen gandi carriére makko kala waɗi ɗum ko toon to Naples
ko ɗum ɗo wonno Aissata ko ɓurno jojjude e kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa ko ɗum ɗon wonno ko ganduɗa min cuɓanimo on ɗum min gaddanimon e oɗo subaka alhamisa hande e woni ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ɗum ɗon noon ko banggue goɗɗo gudditten woni banggue caggal leydi no alhamisa foof hande noon Pindi TV addana mon tan ɓeɓe ganduɗa ɗeɗo balɗe Afrique waasi ɗumen wonno ardiɓe leydi gonno woni président ji ina jeeya hen Amadou Toumani Touré mo ganduɗa ko ɗo e Mali hoddiɓe meɗen kono kadi Sidi Mohamed Ould Cheikh Abdallah kañumne mo Mauritanie kañumne jomum jeeyi ɗum kono kadi ha joni e cankiɗo ɗeɗo balɗe woni Mamadou Tandian mo Niger Amadou ele Mamadou Tandian kañum ko guil 1999 jettuno pouvoir jippi 2011 e goto fo no jippori kadi ɗum ɗon noon ma Amadou Moussa aranen joni e won hen ko suɓa ko faye histoire ɓeɗo tato ko rindini ɗumene ko way noon kono noon Amadou ko duwanade tan ardinde duwawo gardiɗo leydi meɗen président Macky Sall ha faade e ɓeɓe ganda kañum woni leyɗele wasɓe ɓe ko noon tigui Aissata no mbiɗani ko noon eɗen gandi ko basal mawgal so tawi neɗɗo hawri e ladial ha tengti e gonnoɗo hooreji leydi ɗum jeeyi sababu noon hooreji Macky Sall neldino duwuji e kala e goto e ɓeɗo duttiɗo ene way noon gadortoɗen ko Amadou Toumani Touré Amadou Toumani Touré noon ko ɓiɗɗo leydi malinaji kono eɗen gandi jogade ɗum ha joni bandiraɓe walla mbiyen jogade ɗum jokkodiral muɗum mantinigal e leydi Sénégal artude noon e seeɗa holi oɗo Amadou Toumani Touré jibinaɗo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe e capanɗe nayyi e jeetati woni 1948 toon to le diwan biyeteɗo Mopti eɗen gandi noon ko neɗɗo mo ganduɗa kay hono markuɗo walla mbiyen tigui payidinde to banggue dawrugol dowla Mali e gardigo leydi guila to banggue koninkago ha yetti e ɗo sappo lewru novembre hitande ɗon gonɗen toon to dowla Turquie kono ɗum ko noon ɓe kol artude seeɗa e ko ganduɗa ko holde o heeɓi ɗo ɗo leydi Mali oɗo heeɓi ɗo ɗo leydi Mali e 1991 woni hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho tawi noon o arno o wonno ko e lewru mars e sahande o wanno coup d'état omo ganduɗa ko Moussa Traoré e on tuma noon ciftinen kanko Amadou Toumani Touré ATT noɓe noddirta o wonno ko lieutenant colonel nde o ari noon o itti Moussa Traoré e ko yuti e on ɗon hono pouvoir woni o folli ɗum to banggue coup d'état oɗo wi leydi ndi ko wiyete par intérim kono o ɓoyani hen yidde artirde hono pouvoir e juuɗe civil woni tan hono no Mali woniri hande ni e ko yewti e juuɗe muɗum e juuɗe to manam to laamu ngu woni e juuɗe colonel Bandaw kanko woni ko hon noon wano e on tuma noon leydi ndi waɗi organisé élection ɓe gartiri hono laamu ngu e juuɗe civil en e on tuma ko Alpha Oumar Konaré ɗowi ha 2002 kanko Amadou Toumani Touré o arti kadi aussi o gagni leydi ndi 2002 ha 2012 duuɓi sappo ɗin ɗon hawre kanko ne aussi o follimo ko colonel walla mbiyen ko capitaine Amadou Aya Sanogo ɗum eɗen ganduno wano saabu ko caɗele leydi ndi ndi hemno to banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko waɗa boniyankoɓe toon to diwan rewo leydi ndi ha jibini pollugol makko walla itterema konko ATT nden o ari ɗo e leydi meɗen Sénégal woni ɗo ko Allah haaji caggal muɗum o hotto leydi Mali ɗen gandi ko duuɓi ɗiɗi mankude seeɗa ko hooti caggal mum noon ko ɓoyani ko hawre ladial no mbiɗen ni ñande sappo lewru ndu ganduɗa ndu ko lewru novembre ndu gonɗen toon docteur noon tigui Amadou kanko Amadou Toumani Touré no mbiruɗa ni komo gorko mo ganduɗa ene andi Sénégal ne wowi Sénégal saabu nde o dañi ɗeɗon caɗele ko ɗo o ari kanko e ɓesgu makko ko ɗo o hooɗi o woni jaam hande jaam rutti e leydi makko ko nde no ƴettiti kadi bagasuji makko o rutti toon mataw ko toon leykal nokkano yo Allah yurmo yaafamo rewi hen ko Sidi Mohamed Ould Cheikh Abdallah mo ganduɗa kañumne ko koddiɗo meɗen ɗo e Mauritanie ko noon tigui ko lewru novembre ndu ganduɗa Aissata ina jogori wadde marqué en tout cas histoire africaine ha tengti eɓe ganduɗa kañumen goni mennoɓe wonde hooreɓe leyɗele oɗon kadi aussi ko Sidi Mohamed Ould Cheikh Abdallahi mo ganduɗa hawri e ladial ko jamma alet ɓennuɗo ɗo henno enoɓe mbiri kabaru mo keɓen sanga 23 heures on kadi aussi ne jogui ko wiyete particularité ɗo e leydi meɗen Sénégal kañumne aussi jangguiɗo woni ɗo hen saahaji nene haala ɗemɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene kaale ɗo e leydi meɗen Sénégal kanko e koye hoddiɓe walla mbiyen kanko e galle makko kala kankone aussi o ari e laamu leydi Mauritanie ko hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi 2007 ha naggui hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati 2008 firti ko lebbi sappo e joyyi o heeɓi ɗo leydi ndi kono pourtant Aissata ne wayno on ɗon Sidi Ould Cheikh Abdallahi ne wayno o arno e leydi ndi
tigui ko e o arde pouvoir o kanko wona e coup d'état mais ko ɓiɓɓe leydi ndi berli carte o gagni donc wondemo hoorejo leydi gadiɗo suɓede démocratiquement ko wiyete démocratiquement élu woni suɓede e to banggue lawɗinari ko kanko woni gadiɗo kono noon o ɓoyani pouvoir lebbi 15 omo ganduɗa ko biteɗo hono Mohamed Wul Cheikh walla Mohamed Wul Abdel Aziz kañum tigui follimo e hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati 2008 e on saaha ittimo e pouvoir o kanko no mbiɗen ni ko jamma tigui omo ganduɗa ko alet o hawri Allah toon to Nouakchott noon tigui wadde kanko ne wawi wiyede ko démocratiquement o fawa kono noon o fawta koye koko ganduɗa woni coup d'état Afrique kam ɗum ɗon ni heptina hen wadde rewi hen ndaysan ko Mamadou Tandian kañum ne ndeɗo balɗe kañum ne hawre ladial to ganduɗa kañum woni leydi Niger Amadou kañum ne wonko rendini histoire makko e Sénégal tigui ko noon no mbiɗen ni tan Afrique foof ko doggol gorol ha tengte leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko jokkodirɗe ɗe Mamadou Tandian kañum ni no mbiɗani on ni ardi pouvoir koto banggue ganduɗa ko woni hono coup d'état woni follude neɗɗo kalen tan o hawri ladial ko ñande nogasne lewru novembre ndu lewru novembre ndu gonɗen kankone kadi aussi o hawri ladial koto nokku ni wiye Niamey lamorgo leydi ndi ganduɗa ndi ko Niger o sankori ko duuɓi walla mbiyano yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe 72 kankone o heeɓi ɗowde leydi Niger ndi hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi 1999 ha hitan ujunnaje ɗiɗi sappo 2010 kankone ko neɗɗo jiɗanoɗo korsinanoɗo sababude artirde jaam kono kadi ñofdirde hakkude mabɓe hay sinno tawi won hen ina ñiŋamo to banggue laamu doligo fewde opposant ɗi kono kam o yiɗino fewnide ɗum à la fin e on ɗon mandat caggal muɗum noon o waɗi ko wiyete yidde ɗabbude hono 3e mandat ene gasa tawi ko ɗo hen neɗɗo eɓe herƴinde hono yidde joga e yimɓe ganduɗa ko toon to Niger naaɓe kankone aussi ko nden o heeɓi follede manam o waɗa ko wiyete ko hono coup d'état e coup d'état noon tigui ko ganduɗa ete woni banggal 3e mandat kanko ko ɗum ittimoye leydi makko Amadou Moussa noon ko ɗon tan woni ko ganduɗa en gaddi ɗum eko wanno fayida faade ɓeɓe ganduɗa mbasi pittali mumen e ɗeɗo balɗe woni Amadou Toumani Touré woni omo ganduɗa kanko woni Sidi Mohamed Ould Cheikh Abdallah to Mauritanie e kadi omo ganduɗa kañum woni Mamadou Tandian to Niger yo Allah yurmo yafoɓe e caggal ɗum noon Amadou ko wadde souhaité un joyeux anniversaire ɓeɓe ganduɗa ete ko ɗiɗo goto o ɗo enen gondi e nder galle o hanki wonno anniversaire muɗum anniversaire baɗɗo fayida machallah hanki noon ponnoɗen haalde kono noon ha joni tan ɓennani ko widemo yo gurdam makko juut kanko omo ganduɗa ko kanko woni Moussa Oumar Bari ne woni e nder Pindi TV ne waɗa hen ligguey baɗɗo fayida Amadou kala ko ganduɗa kewi Moussa Amadou Bari ene daro hen Moussa Oumar Bari ne daro hen no fewi addoyde information e ko way noon coftal makko ƴewtidama no fewi e nder rédaction oɗo mo ganduɗa kañum woni Siwol FM walla mbiyen Pindi FM min ko Pindi FM mbiyen ko noon Amadou Pindi FM no mbirani ko hanki tigui hunde mawnina eɗen mbiyamo tan balɗe juɗɗe battere moƴƴi kanko e dendagal jibinaɓe e ñalawma hanki ko woni nogas e joyyi lewru ndu ganduɗa ndu ko novembre noon tigui hande ko nogas e jeegom hande ko mawnam debbo gonɗo to ganduɗa kañum woni France woni Funtisal mo ganduɗa ete ko afo jabɗo ardade miñiraɓe muɗum kanko o mo ganduɗa woni Funtisal to diwan mo Paris ne wondi toon sukaɓe makko e joom galle makko widemo tan happy birthday to you yo Allah rokke anne balɗe juɗɗe e battande moƴƴe kono kadi woppuma e yeeso ɓesgu ma saabu aɗa waɗaniɓe nafoore e kala ko ganduɗa ine taarima noon Amadou ko mo ganduɗa kañum jignaɓe mum dal beltima e darde makko mawnam debbo ɗum noon en mbiyamo kankone aussi hono mbiɗen Moussa Oumar Bari ni balɗe juɗɗe e battane moƴƴi e tawi kadi omo sati walla ene satima ɓesgu makko kala kono kadi omo sati dendagal ɓesgu makko kankone noon tigui ɗo guddirten roɓindu jayndeli meɗen ko tuttude wonno aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaté wondude Amadou Touré